kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be yeɓiyanko ɓaya Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jetta kaylal gotol calminama jura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof mboɗo so aw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon hettiyankoɓe e biyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande ko ganduɗa heeɓi Mimi Touré e nder APR saabu ɓe jaltinimo toon to Assemblée nationale jayndeli kewɗi garti hen ha tengte gardiɗo leydi ndi e darde muɗum e oɗo mo ganduɗa ete woni koɗo mo daññoɗo e nder leydi meɗen ma en gar hen walla mbiyen somme paɗo e banggue ñamde yardu e aduna o ɗum ne ma en gar hen ha tengti e goɗɗum ko ganduɗa nane e nder jayndel ndi drogue nanggaɗo e nder maaje kaɗɗe ɗe joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigui ko be yeɓiyam ko be gudditiren roɓɓindu jayndeli moyɗen e jayde gendire le soleil hande noon ari e ko fayi somme mo gandani foti dañde faade tan e holno watte banggue ñamde yardu e aduna o ɓuura wawde wonde ko weeɓi ɗum ɗon noon oɗon somme rendini ko tolni 19 arga ko ganduɗa kañum woni chef de gouvernement ji walla mbiyen tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ministre uji e ko fayi e vice président ji tato e kay nayo ɓe ganda ko ministre uji e woɗɓe ɓe ganda kay 11 ministre ɗi ganda ete koye délégation ɗiɗon jeeya oɗon délégation noon woni ko ganda yete jeegomo joguiɓe banggal organisation o international faade tan e ko fayi banggue ñamde yardu ɗum ɗon noon ɓe gari ɗo e Dakar gam tan hawride oɗon somme mawɗo poɗɗo dañde yiyama ni gardiɗo leydi ndi wondude muɗum tan e président mo Irlande amo tan jaɓɓi ɗum ene ari ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan oɗon somme mawɗo mo ɓe poti yewtude ɗeɗon jewte dañde fayida caggal ɗum garen e jayde tribune noon ari wiide tan wallu kay jetti revanche muɗum manam wallu fiitima o mo ganduɗa kanko woni Mimi Touré ɗum ɗon noon e haala moɓe ɓe mbi tan ko kanko Mimi Touré mataw ko hollunoɗo oɗo biyeteɗo Karim Wade saabi wallu waddude junggo e fanduɓe ɓe ganda goni APR gam tan wawde yittude Mimi Touré e place muɗum député toon to Assemblée nationale ɗum ɗon noon woni ko surti haala hewka ko banggue grève aji ɗi to yete e maggal Prohan poɗɗo dañde ɗum saabi kay kamɓe soforeɓe ɓe kanko Serigne Mountakha ñaaguiɓe yoɓe paw grève o e leydi oɗon grève noon ɓe pawi ɗum e leydi oɗo saaha garen e jayde besbi le jour oɗo subaka on ji kay Mimi Touré ɗo e natal ngal ɗo yete kanko Mimi Touré kay on jiyete ɓe mbi ɗo joni 6 makko nani boowal manam yaltinama nder Assemblée nationale yaltinimo toon noon ko tan hanki ɓe gooti ko way noon toon to nder Assemblée nationale to yete ɗum ɗon noon ɓe mbi kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbi kay ko kanko Mimi Touré o natti jeyede e nder landam ɓe ɗum saabi ɓe wadde ko wayni arti ha joni toon to diwan mo Casamance ɓe mbi ko soldat goto mo ganda warama wasi fittanu muɗum toon e oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganda kañumne ko toon
jeeyato Casamance to ittaɗo walla mbiyen ko civil ittaɗo e juuɗe koreji muɗum boɗa enlevé ɗum noon fof nanto ne nder diwan mo Casamance garene jayde l'indépendance oɗo subaka wi tan Mimi Touré oɗo saaha kay ittama e poste député muɗum wonno toon to assemblée nationale to eɓe mbi Mimi Touré noon jopi feɗendu ko gardiɗo leydi ndi eɓe mbiyete kanko Ceerno Alassane Sall noon o wi tan ko ɗum kay koko ganduɗa yete way tan kono asande neɗɗo gaskani mbiya ɗum naat hen walla duña ɗum hen ɓe mbi Mimi Touré ko Aïda Sougou waɗi mo remplacé oɗo saaha ƴetti place makko toon to assemblée nationale to yette ha joni kay ɓe garte konngudi Serigne Mountakha jitodiral makko e ɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe banggal transport oɗo saaha ɓe mbi Seydi Gassama kay mo Amnesty Sénégal o wi yette oɗo saaha Sénégal indépendance muɗum koko rutti caggal no fewi garene jayde le réveil oɗo subaka noon arti tan koye ko fayi e banggal yete gardiɗo leydi ndi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay waɗi yete ɓe ndiwi Mimi Touré e nder landamo APR yaltindemo nder APR ha tengti toon to diwan mo assemblée nationale ɗum kay woni ko wone jayde le réveil ɓe mbi kay oɗo kay wi so Macky Sall kay jaɓino yaadude makko mawo nat walla tan yete mawo ko faye banggal passeport uji e ko way noon ma won kay neɗɗo mo ganduɗa yete walla ma daro hen darde nde ganduɗa ko darde mantidinete ko heewi ko ganduɗa ne yaade jamanu hande maɓe mbaɗɗum hen garene jayde les échos noon ari tan wiide Benno Bokk Yakar e wallu mbaddi jungo e faanu jaltini Mimi Touré to assemblée nationale to yete ɗum woni konngudi ganduɗa ɓe gaddi ɗum Amadou Ba ɓe mbi kay holliri ko tigui preuve de fermeté mana yete ko ɓuuri tinnude konngudi muɗum e halluji muɗum kono kadi ɓuuri darnude koyɗe makko kam ko fayi tan wawde darade e kisal nder leydi ndi ɗum noon addi ɗum ko konngudi Ousmane Sonko suuti e oɗo dimanche bennuɗo garene jayde l'observateur noon kañum ari tan ko wiide assemblée nationale kay e Mimi ɓe jaltini Mimi toon to assemblée nationale to mana ɓe poppimo toon ha laaɓi ɓe mbi Aliou Souaré ko spécialiste e banggal droit wi tan ko assemblée nationale ɓe ngala ɓuuri ittude député toon to assemblée nationale to walla mbiyen bureau o ɓe jogaki ɗiɗon prérogative uji mana doole mo ɓe hokkani ɓe ko way noon ɓe mbi kay ha joni to avenir politique mo Mimi Touré ɓe mbaɗi hen kay namdal manggal ha joni tan e wiɓe to banggal drogue keɓaɗo ko tolne 800 kiloji tettama to banggal cocaïne e nder maaje kadɗe ɗe ɗum koye ɗo nder leydi meɗen Sénégal jayde Vox Populi kañum ari tan wi ko holno APR walla mbiyen holno APR waɗi ha yaltini Mimi Touré toon to assemblée nationale to yete ɓe mbi ko réunion ɓe nangui 7 lewru janvier hitande 2023 mo gonɗen o ɓe mbi kay décision oɗon ɓe ƴetti ɗum e nder mabɓe ha tengte nder Benno Bokk Yakar ngam yaltinde oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Mimi Touré mo ɓe mbi président mo assemblée nationale kay waɗi accéléré cadence o waɗi feere ɓe jaltini Mimi Touré toon to assemblée to yete garen ha joni tan e jayde le quotidien noon kañum wi tan ko Touré yaltinama assemblée nationale ɗum ɗon noon ɓe mbi Mimi Touré kay kanko hande o ɓuuri darade gam tan haɓade 3e mandat ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni caggal ɗum garene jayde nde ganduɗa ko kañum woni li quotidien noon arti koye Malick Gakou e widdemo wonde 5e président mo Sénégal widemo tan kanko jeeya koye candidat ji hitande 2024 ɗum woni konngudi makko kanko oɗo mo ganduɗa kanko ni Malick Gakou e nder jayde li quotidien caggal ɗum garene jayde ganduɗa kañum woni jayde direct news noon wi tan ko oɗo biyeteɗo Modou Fall e wondiɓe muɗum kay ɓe jopima peɗeli no fewi oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko e discours mo suuti discours gulɗo jaw walla kaɗɗo rokko o suuti fannude ɗum e leydi ndi walla tan wiide gardiɗo leydi ndi e juge ji e ko way noon kamɓe noon ɓe mbi ko leydi ndi namni ko dejrete pour ɗum ɗon daña il faut wona hen yimɓe goppa kone konngudi ɗi cuutata garene jayde libération ɓe garti koye drogue tettaɗo mo kalanoɗen joni ko tolni 800 kilos
tetta e nder maaje ɗe ɗum noon ɓe mbi jeedi ɗo ko suspeji italien ji ɓeɗon pawama juuɗe oɗo saaha gam tan ɓurde yannude oɗon yette mo ganduɗa kañum woni enquête moɓe udditi oɗo saaha ɓe mbi Mimi Touré ɗo joni ittama e place muɗum yaltinama e APR ɗum woni konngudi mabɓe Diaynde Stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide Jackson e Bamba Dieng oɗo saaha kay aɓene lawol waylude laabi mabɓe walla yiitude laabi mabɓe bangeji goɗɗi walla mbiyen laabi goɗɗi walla faade e club aji goɗɗi ɗum woni kay ko Diaynde Stade uddiri oɗo subaka hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wongo so Allahu lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garene ko ganda kiwi toon to assemblée nationale to ite Mimi Touré ittede place muɗum député e tan waɗede remplacé e goɗɗo député ɗum ɗo noon kewino ɗo so ƴewtidama e hitande 2010 fayi 2011 hakkunde maître Abdoulaye Wade e o mo ganduɗa kanko woni président Macky Sall e ko nanno e hakkunde mabɓe jiiɓi ha gueɗe mabɓe jiiɓi woodi noon ko ganduɗa ete kewino hen kanko président Macky Sall o yaltina e assemblée nationale oɗo mo ganduɗa baɗono yette baɗono Mbaye Ndiaye noon yaltina e assemblée nationale baɗono oɗo mo ganduɗa ete kanko woni woɗɓe kamɓene ɓe dañi caɗele baade noon saabu ɓe nanguno ko ɓe jaadi koye gardiɗo leydi président Macky Sall ko wayno noon sikkanoma mataw holli caggal Sénégal wonta dañde saabu hande so ƴewama e ko ganduɗa ko kañum woni article 7 ko wi e ko faye ngal ɗon banggal woni yete yaltinde neɗɗo e nder assemblée nationale saabu ɓe mbi ko député o so tawi kañum ummima e parti mo wonno landa mo wonno ɓe mbi député foof mo ganda waɗi ko démissionné e parti muɗum ngakkat ko ganda kañum woni poste mo joguino to assemblée nationale to ko noon article 7 wi ɓe mbi noon so tawi koye échéance uji ganda ete waɗama prévoir ko way noon toon to assemblée nationale to ene foti rewde e laaɓi ɗi ganduɗa ko toon foti rewde kono assemblée nationale ala pour yete joɗɗade e koye mumen ɗum ko article 7 wi ɗum koye règlement intérieur mo assemblée nationale jeeya hande wadde noon ko wayni so dañi réunion waɗe e ko way noon hande wotane wiyede Mimi Touré yalti mataw ne waɗi goɗɗum walla banggue goɗɗo mo ganduɗa toon ɓe ndewi tawa ɗeɗon toɓɓe yimɓe jettaki hen taw saabu politique koko yaajitte noon ko hande goto foof interprétation muɗum mataw kamɓe ma mbaw tottude information ji ganduɗa ete hande ne wawi addude ɗum ɗon saabu min nanani taw walla mi tinani taw to Mimi Touré wi mi yalte landamo APR walla mi ummima e Benno Bokk Yakar wadde noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hande ine namdi ine waɗi ine addi namde kewɗe koye yimɓeɓe beele ko wayni hande kanko Mimi Touré mi sikkani ma wot ko wawi bonnande APR toon to assemblée nationale to saabu hewɓe ko ɗo faɗatno APR wiide ma yaltin Mimi kono noon hewɓe cikkino ko hebno kanko président Macky Sall ƴettitake kadi fawe dow goɗɗo saabu ko noon haɓora e nder PDS ko noon yimɓe jahanno ina jiiɓomo hakkude makko e maître Abdoulaye Wade ha ko kewi hande hakkude moɓe boni e ko way noon ɗum noon sikkano tan changement seeɗa ma dañ e banggal hakkillantagal to e banggal goɗɗum ɓe mbawa woppude goɗɗo hay so tawi miijoji mabɓe gana gotum ɓe mbawa woppude ɗum e landa o ina haala miijo muɗum saabu neɗɗo o min somi hami wawa natti wawde yaadude e neɗɗo o ko min ƴettata responsabilité jam mi woppa neɗɗo oɗon kono noon somi ƴettani responsabilité hoto goɗɗo reeno ƴettande neɗɗo o responsabilité ji mum saabu addata ko herƴinde saabu hande jeeyede e parti goto ina ñiŋa parti oɗon so ɓooyi ko hoorema ñiŋata te kala ko kalɗa ƴettete ko ɓaate e dow ma saabu wiyete ko holko mbatta toon ha joni wadde noon ne wawno woppede tan o wonay e place makko ha nde o waɗi décidé woppude foof o woppa kono noon no waɗa ni wona noon te kadi wona ko yooɗi to banggal démocratie to banggal jaadigal e banggal gongal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo uddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi ononne commentaire uji mon nani faade e nder roɓindu jayndeli ɗi saabu komin mbawi foof oɗon mbawi ko ɓuuri ɗum te komin gandi fof oɗon gandi ko ɓuuri ɗum yajde kadi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Allah waɗanen jaami kisal bani mon
Abaysata Ndiaye wonno heɗanno ene banggal caméra to ko Mansour Sabalias Thiat to banggal montage to ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaam e kisal. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.